heɗiyankoɓe radio télévision fulɓe international yeeɓiyankoɓe télévision radio fulɓe assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh no gonɗoɗen gondiri min calmini moon min juurima moon min jetti moon e kadi toujours wadde moon scotché e radio télévision fulɓe international bandiraɓe honon kewɗen wiide ni ñalɗi e ñalaɗi ñalɗi Allah keewi kono potadi eɗen gandi radio télévision fulɓe international ene jaɓɓoɗo yontaɓe e kala e saaha nde taw noon leñol fulɓe ko leñol yontaɓe leñol alluɓe leñol anduɓe leñol suusɓe kadi leñol ɓe saliɓe yeware e kala e saaha mbaylen jaɓɓal gadden hen goto tawi kadi ganduɗa hoorema ko enen foof ndenndi ɗo radio fulɓe ko enen foof ndenndi ɗum bandiraɓe heeɗiyankoɓe radio télévision fulɓe international hono no kalɗen ni hande jaɓɓorɗen ɗo ko monsieur le ministre Thierno Alassane Sall walla mbiyen le président Thierno Alassane Sall par ce que omo jogui parti neɗɗo so jogui parti han kadi wiyete ko président kono noon ministre ko fonction ganduɗa hoorema kadde gurdam neɗɗo wonta iwa ɗum inde nde ɗon noon monsieur le ministre Thierno Alassane Sall assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi taala wa barakatuh professeur a salminama a juurama a jarama e invitation ma amen calmina aussi dendagal hettotoɓe radio fulɓe international ɗe mbawi hedde foof e nder leydi ndi walla ɗanniyankoɓe keɗɓe caggal leydi en gandi e jamanu korko gonɗen korko noon ko yafnade haqqe surtout minen politicien ji ganduɗa saha foof amen e dingral ngal tan amen leewo mais aussi gonɗen ke jamanu ganduɗa borso bonɗo ɗo ɗo e nder leydi ndi won hewɓe hannde so wona ni Sénégal naaɓe gonɓe nder leydi heɓɓe caggal leydi e wondiraɓeɓe Sénégal naaɓe gonɓe toon ganduɗa morceau tampini ɗumen naati e galleji mumen ɓe hen mataw natti ɓen yo Allah yurmo ɗumen yaafo ɗumen gonduɓe e ñawgu yo Allah ummin ɗumen ko ɓuuri yawde heddiɓe yo Allah dandu ɗumen e ñawgu danda leydi ndi danda aduna o foof danda wuure ladde monsieur le ministre Thierno Alassane Sall ko an ganduɗa hoorema naate corona ko ɗon natirten tigui kono haade ɗum noon tan tigui rigui mbeɗa sikki coronavirus wi ko yo yimɓe mbad mesure barrière 1 métre enen kam mbeɗa sikki 1 métre 50 hakkude men ɗum noon pour sa welama pour être à l'aise sa welama itta masque ma inchallah mbawen haalde taw ganduɗa hoorema ene labde tigui rigui haade ɗum ɗon mi haalana moon hol monsieur le ministre Thierno Alassane Sall monsieur le ministre Thierno Alassane Sall ko ingénieur de l'aviation civile et ingénieur des télécommunications monsieur le ministre Thierno Alassane Sall ene wayno o fuɗɗima carrière makko professionnel toon to ASECNA tawi kadi o rewi e ganduɗa hoorema e échelon ngaji kewɗi ganduɗa hoorema par ce que woni représentant de l'ASECNA au Sénégal parallèlement kanko Thierno Alassane o woni auditeur woni jeehoɓe ganduɗa hoorema ene ƴeewa no société yarata woni yeehoɓe en goni wiyete commissaire au compte walla mbiyen ganduɗa hoorema kamɓe goni membittoɓe ganduɗa hoorema o woni toon international e nder l'organisation de l'aviation civile internationale kanko Thierno Alassane Sall o waɗi ganduɗa mission ngaji kewɗi e nder aduna o foof mission ngaji ɗo e nder Sénégal kala ko fati e gueɗe aviation civile walla mbiyen ko fati e diwlu avion ngaji e nder Afrique Europe e nder Asie foof kanko Thierno Alassane Sall Allah waɗi noon ganduɗa hoorema o wondino e Abdoulaye Wade koye région Abdoulaye Wade o wonno tigui rigui kono noon caggal ɗum o ummima e région Abdoulaye Wade kono noon tawi kadi nden foof omo continue mission ngaji makko toon to ASECNA e île Comore Thierno Alassane Sall nde artini e ganduɗa hoorema naati e formation goto no wiye alliance pour la république woni mo président Macky Sall ardi hannde kanko Thierno Alassane Sall o artina toon dendagal mawɓe walla anduɓe wonɓe e oɗon woni ganduɗa hoorema coordinateur de la convergence des cadres cadre noon bandiraɓe so wiyama ko yimɓe ɓuuri wonde important dow to wonde jigui to banggue gandal e to banggue ganduɗa hoorema neɗɗankagal tigui rigui o ardima oɗon cadre tigui rigui kanko Thierno Alassane Sall en 2012 o woni directeur général ARTP woni dennagal ministre no DG toppiride kala ko fati e juɓɓudi ko haaliteɗo ko wayno téléji ko wayno téléphone ngaji ko foti yaade hen tigui kanko Thierno Alassane o ardima eɗen gandi Abdou Karim Sall ko toon wonno ardino kanko waɗi Thierno Alassane kanko addi Abdou Karim Sall addata ɗon tigui rigui en 2014 Thierno Alassane Sall ene wayno yaltinama e ko wonno woni ministre des infrastructures woni ministre toppinoɗo kala ko fate ya garta kanko Thierno Alassane Sall saabu ganduɗa hoorema o lurdino e président de la République tigui rigui rutti ASECNA en 2015 o arti 2015 o wonti kadi ministre de l'énergie énergie noon bandiraɓe sila woni ministre kala ko fate ko wayno pétrole jencude ko wayno kangen e ko way noon kanko Thierno Alassane Sall o arti kadi oɗo ministère kono noon 2 mai 2017 kanko Thierno Alassane Sall o dañci kadi caɗele seeɗa e président de la République to banggue ganduɗa hoorema juɓɓudi golle no foti yarude kanko Thierno Alassane Sall o démissioni ganduɗa hoorema o waɗi ganduɗa hoorema parti makko no wiye république des valeurs Thierno Alassane ɗo mbiɗa yiiɗi laɓɓine kamɓe APR ɓe mbi koɓe diwima mais an ka démission ɗon laɓɓina ɗon tigui hade men nadde e yewtere nde eyyi a jarama he présentation o ɓeydanmi hen seeɗa tan manam ko min mi meeɗa wonde
to ene PDS jaaki toon on sane PDS laaminde taw mbeɗa woni représentant de l'ASECNA au Sénégal ko ASECNA suɓino kam waɗimi ɗo eni halfinimi catal ASECNA ketgal ngal ɗo e Sénégal eɗen ndi ASECNA ko leyɗele 17 hen leydi fof emin jogui toon ko wayni ambassade ni min lurdimi ɗon e Farba Senghor en e ko wayni Ablaye Wade en e ko heewi he dossier ji ɗi ɓe mbi yomi iwɗon e ni yomi itti ɗon nden on sa ASECNA no wi kam Comore e raɓɓiɗinde tan saabu ƴeynami mbiyamnawmi hen e kaso he nder ɗum ɗon noon kanko ni dalil makko kanko Farba Senghor pour bonniddemi o wiyatno ko miñum Macky Sall ɗum waɗimi darade darde nde ɗon manam salade bone men mbiɗode e pewjene ASECNA caggal ngal em duttitimi hen em garti donc ɗum firti ko kam mbino ko em mbaɗa wonano lawol min mbeɗa jaahe fuɗɗuɓe APR guel wone cuurel ha nawa e dingral ha yaaji e Sénégal foof événement ji ɓurɗi mawnude APR Macky Sall nan noddetede commissariat central walla meeting amen keeɗiɗe e nder leydi ndi wiya watta ɗo e Pikine mbeɗa jeyano e tawaɓe ɗum min bellodira ɗon kaƴƴeñen hen ha Wuli Diaw min mbi somin duttima caggal tan hannde ni en ɗon em ndewat eɓe pusa APR wonta wonde ha abadan donc adduno men APR wona jingudi tan jingande Macky Sall tan jingande leydi ndi saabu Ablaye Wade no jogorino ɗum ni minen jannano wona ken nawro leydi ndi yeesa ko Macky Sall ne ari nde wi ko ƴelliddi ndimako fawdi fof e gongo yo Sénégal naaɓe gardini la patrie avant le parti haade parti o haade ni yimɓe parti gonɓe nder parti ɗum fof no garimi nde no en puɗɗi nde min lurdi hen noon lurdi hen ɓuri raɓɓiddal ɗo wattintoɗo wattindiɗo yeni ha mbaɗimi démissionné que contrat ji gaddama wona contrat total oɗo tan contrat Timis en jeyano hen manam yo BP sotta ko Timis joguino ko totta Timis milliard uji hakke 200 milliards temedde 2 milliards totta ɗum Timis taw Timis rapport uji no goodi kayitaji no goodi fof no woodi pour hollude Timis oɗo fotani ɗo nadde te nannani ɗo hay mbuuɗu min wonno ministre o mi yiin ɗum min tottano contrat o yomi signé calima haali mi haalti ke dow ɗum ɗon jeehi min jiimi Macky Sall pour yomen keptu ko Timis jogui ko min mbatta ɗum jeeyal Sénégal saabu hay rapport uji inspection générale d' état e fof holliri ko no heɓiri ɗum ni en truyandagal e fraude no hen hen e nder yewtere nde ɗon hen o andi ɗum ɓayri miñiki no inne hen kanko mon inne hen guila adana mataw o soyntono ko min mo jingganamam walla mo huurdi ɗum ɗon e wadde hen suturu gueɗe Sénégal kanko wino la patrie avant le parti gueɗe Sénégal wona kene ganduɗa ene en totte Touba ko tan 200 milliards ya guendi men haade rendo men guendi men haade rendo men donc o addi noon contrat total o wi o acci oyo o addi contrat total o wi par ce que oto ko approbation wonno ministre manam ministre jaɓata ko yo BP sot e Timis totta ɗum 200 milliards min mbimi mi salim ɗum yo noon addi contrat total o pour yomin lurhe ɗum ɗon tenne cellimde ɗum ne omo yii he jewte amen par ce que wona yewtere ñalawma goto tan walla balɗe ɗiɗi te he yewte saɗa yewte kilifa ne aussi ma rokko ɗum teddugal seeɗal ko ɗo e ɗon peeje noon eɓe gaddi contrat total e mbiyomen ciñi ɗum he yaccani taw contrat o ɗon ni waɗano ko programmé min mbimi mi signani te mbimde mi signani ne mi addiri lettre am premier ministre Boun Abdallah Dionne nomin kawri paale ñan hen haade men kawrude paale ñan hen guila jamma ha mbeɗa ƴetto paale ala message uji mo nuldani kam omo yelomi yomi signe contrat o ɗon calimi jettimde aussi min e makko président mbima mi signani ɓayri ko ɗum noon mi ruttitmon bagage uji mon an ko ɗon démission ɗa e yeeso mabɓe he ɗon kay e nder paale o le 2 mai kamɓe tubakoɓe garnoɓe pour signude contrat o foof eɓe kawrino gummiɗe caggal leydi gaari Patrick Poiné DG Total etc DG Total gonɗo ɗo heni woɓɓe kawrino e nder paale o table nen fawa document ji ne pawa yomi arma signe somi signe ne ɓennanna min sali signude mbima ɓeyru noon wona cukalel aussi saɗa andi sa salima signude joom galle accirat ɗum e bagage uji mum sa salima charɗiji joom galle accirat joom galle
e bagasuji mum jaha lawol ma bolol ma wadde ɗon laɓɓin joni monsieur le ministre ko wonde ko an aɗa tengtini wonde ko an démissionni riwaka ayen ko ɓuuri wonde importance ni eɓe jiiɗi huurde haala ka eɓe piltin ɗum en naw ɗum belka démission walla démissionnade mais ko ɓuuri ko wonde nafoore ko ɓuuri ko wonde importance woni ko addi min lurti beele ko ni mirim ni jewdi Sénégal ha mo gasata eɓe ƴetti eɓe cekki ɗum tubakoɓe presque ɓen ko dokkata men ko hen so jiiti pétrole wonata tan ko asakal en guittan men e gueɗe men asakal te enen gandi enen pop ko ɗum woni hakkude men e tubako guel dawa dawe ha joni pétrole men or men haydara en keɓani hen zircon en ɗo haydara en keɓani phosphate hay maayo men liɗɗi ɗe seeɗal kepten hen asakal kepten hen wadde ɗum ko président ji ciñi ɗum e ministre aji so wi noon yo Sénégal tin ko ɗo addi lurdol hakkude men ko kanko o wi ko yomen mbaɗ no aada ne gadirino waddude tubakoɓe min mbimi ko ɗum waɗno men haɓade Abdoulaye Wade beel yen gaddu jaɓɓal kesal ɗum woni ko wonno différence hakkude men Macky Sall wadde an jiiɗa joni ko jaɓɓal tagnomo ngal arde ngal ene wayno ɓe goppi ngal jaɓɓal ande mbiɗa annene min wawa yedde oyi timis oɗo tan eɓe cuusa yeddude BBC ari haali ɗum ɗo hen aɗa andi gueɗimde ɗo arde taw BBC so haalde mbimonmi ko milliard uji nawama he ganduɗa ene kañum timis leydi no ummi nde to ummi to ala ko firti toon jafɗon e oɗo mais ko ɗum woodi wiya omon rewe he affaire drogue wonɗo nanga affaire uji drogue wiya o yeehi Australie mais ko ɓuuri raɓɓidde ɗo e nder leydi ndi no arandeɗo hay 15 o addirani hay mbuɗo waɗani hen no heɓirni permis o ke dow fraude ɗum kam hande en laaɓi min cuusa jooɗade minen kuccite procureur uji ministre uji goɗɗum min mbi ko fraude en mbaɗi te o mbaɗa ko poursuivre ko fraude woni ɗon timis on yaade 200 milliards hande ɗo henne ɗo tolni ɗon ɗo e morceau ɗo henne sonno 200 milliards uji ɗon manam temedde ɗiɗi milliards uji franc CFA sonno nene kalis gouvernement Sénégal to heƴno hen hôpitaux uji mbawani hen ma hen dispensaire uji mbawani hen ma hen personnel uji gonɗi e poste uji santé ganduɗa heni ngala hay jobti gonɗi ɗon tan en mbaɗa taba ɓen mbawani hen kala suuji yimɓe janggoɓe eyyi ɗum wonno hakkude men Macky Sall yo yimɓe noon paam min c'est vrai que Macky Sall ko musidɗam wonno amen jokkodirno ko juuti amen jewtidanno kono enen ke lewru korko gonɗen horde siftiran neɗɗo tan ko imanagal e peewal peewal noon ke golle wona ɗemgal tan peewal ngal woni que sen jii neɗɗo men ene ƴette jawdi leydi ko ganduɗa ene en waɗa hen ko wona lawol ko serti he ko ceerno men ceerno Souleymane Baal haalno ko ene ko tindinno men ko windi acci so serti e ɗum ɗon en enen poti eɗade dartinde ɗum sen kalde mum famani ceerene mum min ko ɗum heeɓi men Macky Sall min kaldanno noon haade démission min ɓooyi lourdude e dossier ji no woodi an kam guila to président Abdoulaye Wade guila to gaɗa Farba Senghor ka calliɗo toujours ɗum waɗi a dañjata hen ceede par ce que a waɗama 2 fois ministre aɗa yaaha aɗa arta ɗum firti ko wonko calotonoɗa kadi garta hen tigui rigui ceerno Alassane Sall hande garɗen koye ñawnu wiye coronavirus ñaw ngu naati ɗo e Sénégal 2 mars Allah waɗi nde ngu naati nde président ƴetti hen pelliti kewɗe wi ene ñaagui yo assemblée hokku ɗum doole kala décision mo ƴetti ganduɗa hoorema janggo e jaam taw ne yaaha assemblée hokki muɗen doole o waɗi o noddi ganduɗa hoorema Sénégal naaɓe hewɓe o waɗi consulté yimɓe hewɓe opposition CRM ɓe syndicat ji foof mi yiyan toon ceerno Alassane Sall pourquoi an a nodda calliɗa walla an an kadi ko ittuɗomo e nder répertoire makko o mom tami e nder répertoire makko ok ɗum il faut laaɓa aɗa andi coronavirus o no arde wonko fuɗɗi hen feñde ko heewi hen leydi ndi yaranno te mataw ma yewtere men nde woni men ha mbawen famde ɓurde famde ɗum ganduɗa ene ko suuɗino aɗen par exemple mbayɗeno président ko wi ko noddi ancien premier ministre uji foof kono o yiiɗa noddude ɓayɗeno Abdoul Mbaye ɓey o noddu ɗumen téléphone walla secrétariat makko noddaɓe téléphone eɓe pixanamo heure e foof Abdoul Mbaye ke télé tan jooɗi galle mum walla neɗɗo noddi ɗum wi ande aɗa jeeya noddaɓe par ce que inde ma nene télé
wadde firti ko ɓe jiɗani Abdoul Mbaye ara ɓe jiɗani Abdoul Mbaye ara par ce que ɓe gandi so mbaɗiri noon Abdoul Mbaye arta e Abdoul kam dañi ɗum kono an kam hay ɗum misila dañani min mo fammina tan wonɓe mo yiɗano joddade ok min o ɓayɗano min omo andi kam so noddi kam mataw somi yalti omo yewtidde mo gondimɓe beel momi yaa walla mi yaata kono somi woodi yaade somi yalti mom haal ko ganduɗa ene ma seere e mataw ko soyntono ko mo haala walla ko yidno ko mo haala aɗen yaltuɓe toon foof ala ko kaali hande nanta e puɗɗo wullude eɓe mbi ala président fotani waddude ni walla neɗɗo mawɗo leydi noddi moon on joddima dañe fulla moon e fayida moon kalnon ɗum yiyande moon sellude ganduɗa jangge e jaam son jelti aussi mbiya min jewtidi min dokkima conseil jangge e jaam so waɗi ko seere ɗum ɗon mbiyon minen kat min mbinomo ni o jaɓani mbiɗom ni o jaɓani continue ne e rokkude oɗo joni dokka kam noon mi famino hunde mi yewta hunde he morceau oɗo heni ko woni no sifiri eɗe ummiri aɗa andi 2014 ken dañnoɓe ɗo morceau mbiteɗo Ebola ari Afrique de l'Ouest ari ha yette men presque ɗo Guinée ɗo ummirino kono yeyito Sierra Leone extra président Obama wonno président Amérique o wi sen ndentaki ɓayri joni guurɓe nder leydi nen jaare milliard uji jeeɗiɗi joni yetto jeetati duuɓi capantati ɓe ɗiɗo ɓennude en timmano milliard uji 4 joni aduna wattat enen jaa en taw enen lewo laddi enen koɗoyi enen taw toon ñabbuli ganduɗa baroɗe e morceau ji ganduɗa enen meeɗa yettade men te kala ko meeɗa yettade neɗɗo neɗɗo alna ɗum feere manam alna ɗum anticorps e nder ɓenduma wowani ɗum yawi libdema o waɗi ko wiite ko CDC o ɓeydi doole mumen eɓe gaari e balli men ko heewi e puɗɗiɗo mahde ɗo e fanni bâtiment pour ko wayi noon ko ari so arti en mbi leyɗele aduna ɗe foof ndentɗen 2003 hitande 2003 SARS mbayɗeno coronavirus o ɗo wonno ediɗo yaltude coronavirus gueɗiɗo yaltude SARS arin 2003 Allah waɗi hen suturu on tooki mum jettaki ɗo henni tooka no feewi ala tooke no feewi ala no tooke no feewi te en yaawi mayde morceau o 2000 mi raɓɓin tan 2009 arti to e Mexique jahannoɓe makka won dumunnaji en jiyatno en garder ɗoƴƴo musko ɗum ɗon ko merce wonno woni wayni ɓayɗo ni ganduɗa ene ko makka wonno ko microbe wonno kono on tosani aussi toke mum hewani no feewi o no arde hikka arde ke doole e jawgol ne yaawi jawgol won leyɗele ganduɗa keblinoma ɗum mbayɗino Singapour mbayɗino Taïwan mbayɗino Allemagne ɓen a nanani kañƴe ɓe ɓuuri ɓaɗade Chine a nanani tempini ɗumen saabu eɓe keblinnomo en gandino ko wayni ma artoy so arti ko edi foof ɓayri en galna ɗum safara en galma ɗum ñakku ko edi foof danden koye men ne dendirten koye men men gartu hen so ɓooyi seeɗa bayɓe no France en jalkitoro nde jii Chine uddi foof ƴetti 60 millions Wuhan eɓe ƴetti 60 millions de personnes e mbaɗi ɗumen e confinement président Macron wi ɗum ɗo ɓe ko pijoɓe enen continue en guurdam men jehen théâtre kanke joom suudu makko ni o yeehi théâtre balɗe tati o fowi hen hunde ɓurtiɓe doole o uddi France firti ko o yaani warango gonen o andi wona caahan ilam ngal yettima andi wona caahan enen Sénégal haala ko paranɗen ɗum on saa saabu président de la république ko taari ko ɗum e militaire uji e joom gande en wona tan pour préparde guerre habde hakkude leydi e leydi en jeeya hen guerre bactériologique ko wiyete banggue ñabbuli en jeeya hen pandémie ji ko wayni ko heɓmen ko en jeeya hen daɓodira en jeeya hen sécheresse horka en jeeya hen catastrophe naturelle par ce que changement de climatique ari donc ɗum foof ko foti waɗede plan te mo siftoranma mbimi nani président Obama 2014 wallino leyɗele Afrique de l'Ouest ɗi o wi ma ɗum aroye sen gañi enen Amérique yettoto men fuɗɗi ɗo ɗon ñiften safara o
ngarɗo e balli men e kaɓirɗe e balli men e peeje e balli men e gandal aussi woni docteur Bousso oɗo mo non toon e centre mo jogui o ko Amérique naaɓe mahi ɗum ɗo dokkiɓe oɗo en 2014 enen guil nden ko gouvernement men waɗi te yii Ebola si yettinom ɗo ko musidɓe est ce que haqqille rokkano pewjen mbiyen ko wayni so arti ɗo ko foti wonde feeje men holno min poti darrade eyyi no soɗirde ni kaɓirɗi bateau ji en avion ji char de combat ji en e ɗum ɗon kono e hakkude président Macky Sall sa ƴeewi en réalité o mahi ɗo stade uji ɓe mbiye omone bilan bilan makko hay goto wawa yeddude on sa haaldude journaliste ni en satti sa haali tan mima sa ko yiya kam ko feeñi en saɗi yeddude ɓayri hôpitaux ɓayri taliji nen ɗo ɓayri surtout stade uji nen ɗo national terre nani BRT nani o waɗi ɗo DR uji min garte DR e financement ji min gartu hen mais waɗi ɗum ɗo foof morceau yen e men ne jiiɗen hay kanko e laamu makko 8 ans hay hôpital Dalal Jamma o horimi jokkidde hôpital Dalal Jamma Ablaye Wade waɗi première pierre o ko 2007 2012 ko ɓurno ko wone hewde gasi 2019 waɗa inauguré 2019 mi waɗani inauguré 2019 ala hospitalisation manam walitaki saabu em ngala kaɓirɗe em ngala docteur eɓe ko mbawi waldude e malade uji ɗon ay addiɓe fuɗɗade wadde hospitalisation ko coronavirus o eɓe mbattolle e capannayyi ɓuuri raɓɓinde hande enen pop enen gandi hôpital woni hôpital Fann woni hôpital Dantec en ɓooyi ɗo nande kam hôpital Dantec maternité Momo mani mahate Soagas en ɓooyi nande ɗo appareil radiothérapie emo dialyse uji en radio kanko duuɓi ɗe jeetaɗe ɗe ɗo en famɗi ko ɓeydi e hôpitaux ji ɗi e banggal doole e karallagal pour que so ko wayni Ebola arti mbawen ɗum faddade en famdi ko ɓeydi toon ɗum waɗi hay docteur Seydi oɗo professeur Seydi ni yehinde Ziguinchor wi ko Ziguinchor lees goto woni toon e respirateur mo ganduɗa so ballowo foofa neɗɗo ganduɗa so neɗɗo tampi ma waw waɗede nannede ɗon Kolda kam haala mum haalaka walla Tambacounda sa yeehi hôpital Ziguinchor réanimateur goto woni toon manam neɗɗo so yeehi to coma walla tampi toppittoɗo ɗum ene mbiyata Sowétas on ko capata marocain région de Kolda e Sédhiou ndendi gynécologue goto so yeehi région de Kaolack ko pédiatre goto woni toon kañum wonani toon Kaolack e Fatick e ko way noon cafrowo sukaɓe donc sen ɓeeti ɗum neɗɗo ene wawi wurde ha maaye yahani stade walla yahani centre Abdou Diouf o ganduɗa ko sukki ala ko nafata yimɓe walla yahani Lamba kono ɓelle neɗɗo ene wawi wurde ha maaye taw yahani hôpital so yeehi hôpitaux ji Sénégal foof on jamanu woni Ndioum woni Thiès woni partout malade uji e garduɓe malade nen leeli e less leɗɗe saaha jiyani malade ene waɗe perfusion e couloir ɗum so ƴetti milliard uji bayi ɗum poɗɗi ni o nanni ɗum e TRN o nanni ɗum e autoroute uji o arti o jooɗima soko wayni ari o anat première chose omo andi ko ɗum ɗo o wawa ɗum o parnani ɗum tambade o wawa ɗum tambade joni ko heddi ko wadde peeje tan pour yimɓe cikko ko omon hen première chose woni o noddi yimɓe foof o haalde mumen o ƴetti kala ko wonno doole hande e nder leydi ndi o yimmo tami caggal no tami nde ko waɗi OMS wi que partout ɗum yaltini hen Allemagne ɗum yaltini hen Singapour woni ɓe mbima temedere foof won temedere yimɓe foof gurɓe nder leydi ndi walla million foof won ñalawma foof no nombre de test lim e test mo poɗɗa wadde pour sa yi ñawɓe hen won hen ñawɓe ñawat taw kañumen e koye mumen ganda ko ñawi tinta woni ko wiyete ko asymptomatique manam gondade mandargal wayata kono porteur sain ni porteur sain eyyi ɓen jaaha en daaɓa yimɓe e ko ɓuuri ko hen hewde ko sukaɓe jaaha en daaɓa taniraɓe mumen walla jibinaɓe mumen walla extra donc ɓen il faut mbaɗe testé so testama joñe kadi waɗe ko wiyete mbi ko test trace ya testu ya rew
yimɓe aɗa ƴeew gonduɗe hen fof ɗo naati pour so ndaaɓi woɓɓe woni test trace and treat ɗum noon eɓe kaali ɗum gila mars président Macky Sall fotno edirade wadde ko darde test uji jonɗi ɗo ñaw ngu edinadde nder leydi ndi nokkuji ɗo ñaw ngu edinadde ɗo e nder leydi ɗi ɓayri en belsinima en leeli uddude frontiére uji en gacci yimɓe en mbaɗɗo ziare uji mumen ha yettima jehen toon mbaɗen test uji kewɗi test de masse ha ande kam ɗo ko wonno ko ɗo foof yiitama kono so jomumen gaccama en cerdira leydi ɗum addata ñawngu en ɓuuru yajji au lieu ko ndaroye masque uji bene kañum ko wi minen min mbawa uddude leydi men hay ko OMS meeɗa wiide yo yimɓe yo gouvernement uddu leydi ɓe mbi ko yooɓe mbaɗ test yooɓe ndewe yimɓe eɓe ganda ɗeɓe gonduɓe ɗum eɓe gondani ɗum ganda ɗo keedi comme ça so jangge jaam yiyama an min kat mi arino parcelle kono parcelle hannde ɗo janomi ɗo yiyama toon malade mo wawa yiyede directement mo waɗe informé directement e téléphone am mi andane an kat ɗo janɗa ɗo won il faut ƴeeweɗa annene il faut ƴeeweɗa masque uji noon ko pour mbawa oɗo yimɓe fof en gandi nafoore masque am bene ke mbiɓe minen min ngala doole wiide minen guddu leydi ndi minen kadi yimɓe dawdi walla yaade e hôpitaux ji marché ji ene oɗo joni min mbi yo neɗɗo fof ndar masque yo neɗɗo fof waɗa respecté distance komin jogui koye doole seeɗa min mbaɗ ɗum e test kanko noon o ƴetti ko milliard uji o fuɗɗiri fof ko sodde maaro elle oui elle ilam naati e nder ley nder fus wuuro yimɓe goo fof nen woƴa dandude pittali après dande mataw jawdi an aɗa yaaɗo daaroye leɗɗe ene oɗon a wi bon yimɓe kamɓe ɗe andi ma goƴe wottade so wottade ari ƴetta dolɗe fof nawa ɗum côté oɗon eyyi donc Sall salɓe de tawi ko Mabouɓe enen keeɗimon de ko Sall Macky Sall Ceerno Alassane Sall Mabouɓe enen keeɗimon de woni ɗon jikku Mabou maɗo ko Mabouɓe mo wondi ɓe Elage Kassé ene wayɓe noon maɗo ɓen nanniɓe e miijuji ɗiɗo en kono ko ƴetti milliard uji men waɗi ɗum andi ɗum te mbeɗa sikki ha joni ɗo jarate wonɓe keɓani maaro to non on ça ko ɓuuri ko wadde grave docteur eɓe e safroɓe ngala kaɓiri ngala gant ngala masque ngala équipement ngala leecce ɗum waɗi hande Allah tan dandata saabu so wiyama ko wayni pirni won mbiyanoɗo ñawi salli yo hoot hooti ɓandu mum irti deket sellana yeehi raaɓi poste de santé pire ɓenne jeehi ɓayri kawa ɓurtiɓe doole ɓe mbaɗimi évacué centre dispensaire hôpital Tivaouane hôpital Mame Dabakh Tivaouane woodi raaɓaɓe toon saabu sa ari he poste de santé jomumen ngala gant ngala masque il faut même il faut jiimema te gant kala no a change tout le temps aɗa werlo donc so kaɓeteɓe manam an hari woɗi a woƴa ko soldateɓe beelen jogui kuri beelen jogui kaɓirɗe e fettelaji e oɗo wucci an goƴaɗa ko yo yimɓe ñaam wadde firti ɗon ko décision politique nan ɗon e que erreur stratégique décision politique mais en même temps erreur wasti famde min mo famani ko waɗi ko kalten ko en woodi Tamba hande hewɓe safroɓe mabɓe ko mbaɗa contaminé ñaw ngu naate mumen saabu ne ceftiranno ni te kaɓiri ɗum enen manki est ce que an Ceerno Alassane a dañani gonga seeɗa walla a wiyata alhamdulillah tan ndemi yahano saabu hay yanoɓe joni hewɓe cortima jalti nan jooɗe téléji ne kala ne mbiya min de mi ala hen no waɗirteni mi ala hen no waɗirani fewani gone kasde joni an kam mbe sikki mbawɗa wiide mata wadde ko Allah sorima e tana walla ko hol ɗum bettanimi manam Macky Sall anni celluɗo waɗnomi yadude makko mbaɗi hen doole men e peeje men e fofo men Pape Diop indirnomo général de 2009 à 2012 min jaade makko ala fof ɗomen jaadade makko donc ko anniyu te ɓeɗe siftoro ñande o heeɓi laamu min jiidiri par ce que ɓen ɓendirno ko musidɗo mbiyoma amen duwnima o to indima ñif mukko he mbaɗa ko moƴƴi ha Sénégal naaɓe jangga kalɗo mbi ɓamtare Sénégal siftorot fuɗɗiri ke laamu Macky Sall oto waɗno Abdoulaye Wade waɗni waɗno Mandela waɗni
ya liggono jangga mi yiɗa neɗɗo mi horsina neɗɗo yiɗanta ɗum o indi mum ñifa abadan te haalanta ɗum ko kalanmi ko ɗum ɗo kono nomin gondine duuɓi 4-5 gandimi oɗo soko Allah liggade tigui waɗani ɗum ummade hay te kadi o mankira finande golle sabu ko kalim ko ɗo joni en laaɓi enen fof jiidi ɗum ala Sénégal naaji gonduɗe Macky Sall e contre Macky Sall mbawɗo salade ni no ñawngu fuɗɗi ganguji jonana te o waƴaka soodede gangu o holliraka kanko om tottira ganguji docteur eɓe e cafroɓe walla omo yaha massono ɗumen o wiyaɗo massa on tampi walla on walla ɗumen e kaɓirde goɗɗum ala holliraka omo rewa yesso omo rewe maaro elle worɓe maboɓe mo ganduɗa ɓe joni ha joni on saaha so docteur eɓe puɗɗima yande mais onon jogori safrude men jangga et ensuite docteur ɓe hewɓe mabɓe safroɓe hewɓe mabɓe keɓtoɗo foof ganduɗo seeɗa e santé andi ko kalanmi ko noon woori hewɓe mabɓe ko vacataire uji manam a ɓooyate hôpital so ko malade uji tikkeji ɗi si rendinama wooda hen ko jooɓa ɗon onon foof so haaɗi ɗon haaɗa ɗon kadi onon mbaɗa débrouillé on wawa safrude tawi kañum gueɗe mum timmani enen ne tampere dépense mum timmani on wawa safrude ken anda wadde fitti ko docteur eɓe hewɓe hen laamu ƴetta gonade fonctionnaire ko ƴetta ɗon tan haade fayomu ɗon haade goɗɗo dañede haade goɗɗo dañede vacataire uji tan saaha politique waɗa jiya vacataire gonɗo ɗo 5 ans 10 ans acce ɗon goɗɗo adde politiquement he ɗum ko information ɗum no woodi ɗum no woodi no woodirni d'ailleurs université jenguinoɓe ɗo joni enen pamɗi spécialiste uji enen kono men famɗude spécialiste so docteur yeehi ha timmini golle mum ha wiyama joni docteur ko foti janggoyde spécialité banggal guite walla goɗɗum ɗum wiya ko a yoɓat haqqi 2 millions au moins formation o tek formation 3 ans en saɗi Sénégal naaɓe ganduɗa ene ko ɓiɓɓe miskineɓe tan jaaɓe 8 ans même de haydara so wiyama yettude 2 millions aɗa wiya 2 millions kadi pour ɓeydude golle te sa gayni c'est pas sûr mbaɗeɗa recruté waɗi hôpitaux ji men parani he banggal kaɓirɗi leece kuɓeje e goɗɗum parani ne he banggal safroɓe parani kadi he banggal hay safroɓeɓe kaɓirɗe me potɓe oɗo par ce que ñawu ngu ɗo ko fofago walla memnirde raɓirta wona hono ko wayni sida en walla ko wayni goɗɗum ko ɗum ko raɓa direct donc ɓayri ko noon jomum il faut jogo masque en famde hannde hôpitaux ji Sénégal jogui masque an jaaha coodiya maara aɗa waɗa aɗa ƴetta comité de pilotage ndendina aduna foof bel no maara feccirte nder leydi anen ɗum noon ko firti Macky Sall hakkille mum ko politique rek woni hen o meeɗa diwdi o meeɗa timmude président tigui rigui o meeɗa diwde wonde directeur de campagne kanko o woni ko heblude prochaine élection locale ɗum waɗi sa yi he nder situation oɗo ɗo gonɗen haajuji makko omon règle ɗum less manam Mary Teuw Niane fuɗɗinomo tampindema élection locale walla troisième mandat après troisième mandat mais d'abord il faut waɗa assurer élection locale ay Mansour Faye Mary Teuw fuɗɗinomo tampindeɓe te ko wino ko waɗat candidat mairie Saint-Louis alay saga joni kam kanko waɗama PCA o deeƴi Lat Diop ɗo yene golf ko tampinannoɓe wiya ko waɗata candidat kañum ne ene haaɓa Aliou Sall joni waɗama DG LONASE deeƴi e nder maaro ko e diwlin o e caabunde meɓe coodat ɗi ɓe mbaɗi hen marché ji ɓuuri ko hen hewde so tawi en kaldi gonga tan ko ɓaɗiɓoɓe gañi marché ji ɗi beele gañiri ɗum koye lawol walla rewan lawol haqqille en faama en jagga keɓɓe ɗum kam surtout ɓurɗo hewde he ko gañi koye maaro on kam yo yaltini kayitaji mum impôt 2019 walla 2018 mo alano ɗo 2018 walla 2019 aɗa yooɓa impôt ni no mbawirɗa gagnade marché milliard uji ɗum firti que eɓen keblo aussi eɓen keblani yimɓe mabɓe gañiɗo transport kañum saha foof aɗat Thiés en Tivaouane en waɗa toon en wallamba campagne Diop Sy toon woni toon ko an e Idriss Seck mais Diop Sy nen Tivaouane nen Thiés ne naat toon en yaha yalta en walla groupement ji wiya en walla oɗo te ɗon ɓe mbi Diop Sy en tant que député forani ganduɗa tottede ɗum kañum jogo société way kono voilà bon so ɗum ɓenni affaire sabunde Sénégal 2012 mom tan ni ko ummi ko fuɗɗi ko 60
ha 2012 ciftorani no tubakoɓe gonnode ɗo ko ɗo wonno capital économique de l'Afrique de occidentale usine aji fof ɗo gonno sabundi ɗo fewniteno en yeeye sous région Mali en etc 2012 savonnerie africaine en woɗi Valda en woɗi goɗɗi ne goɗi est ce que enen poti sodoyde gel hydroalcoolique ganduɗa hay soko wona Valda en walla savonnerie africaine walla ko way noon mais quand même étudiant ji men mbawi fewno ɗum étudiant ji ɗen groupement ji famuji gasata e nder leydi ndi ganduɗa ɓe mbaɗi ɗumen financé ɓe mbaɗi ɗumen formation no sabundi fewdirte ɓen so kollama tan pewnat gel hydroalcoolique o comme ça mbawa kañumen kebde he haalis seeɗa mbawa naftorade ɓeydi wiyama jamanu o ɗo e banggal ngaalu ko wonko yendini leydi ndi no fewi wonɓe lori no fewi ɓen kam ballire noon kalis men yo heddo e nder leydi men heddo e nder leydi maaro ko joni ko en richatol ni est ce que maaro ko France sodede ko en richatol en ni pour région de fleuve pour région justement te mi nani campagne joni e puɗɗo soñde maaro soa gasdi feccede est ce que e potani yaadi he ɓen déjà ɓe cooda maaro mumen te ballirta ɗumen ni ɗum ni que ko siftorante men no winode ɗo autosuffisance alimentaire en ciftoro milliard uji mbaɗama ɗo yeni aménagement ji e soddi motopompe uji tracteur uji en dokkire à gauche à droite kono sifa tracteur uji ɗon e mbadi tracteur uji ɗon yimɓe fof en gandi e motopompe uji ko jawno pande kadi tracteur uji ɗi kadi won hen jaggaɗi caggal leydi ndi teccina tottaka potnoɓe tottede ko yosode tan ara distribué affaire walla politicien goto totte tracteur kañum yeyata walla luwo yimɓe wonɓe ɗum waɗi mbimami kanko haqqille makko ko politique tan woni hen o totta yimɓe makko politique o totta groupement ji wiye Macky Sall de andi ɗo ballal mais ballal ngal ɗon ala gartam saabu juutata so juutanno en mbawa ñamlade ko ñamade milliard uji mbiyen hankkadi yonti enen ndeman koye men maara te enen pot ɗum wawde jettoɗen 2017 o wino en jani hen résultat o wi 2019 en jani hen résultat 2020 ɓurɗen ɗum ɗo sohlude maaro ala corona kadi ari coodi en maaro caggal leydi te maaro ka ɗo gummotoɗo caggal leydi so tawi maladie o ko jogori ɓoyde ende en jii kamɓene keɓe jooɗinoɓe ɓe liggaki donc firti que guesse mabɓe kewɗe yimɓe coñani wonno koye entrepreneur uji nen ɗon liggotonoɓe duttime guuri mumen donc maara pour ummo he inde ara ɗo ma saɗ pareil Vietnam kañum ko haaɗi maaro yaltude Birmanie ko wi haade maaro yaltude ma waɗe autorisation ji saabu haade ɓe yeeyde caggal leydi em goƴa kamɓe kam ɓayri em detti remde yem ko woni ko toon yo haaɗe mabɓe d' abord haade yeyde donc enen sen belsinanoki Allah en resdi en maaji tati au moins calli ne gasata Lac de Guiers en maaji tati Sénégal Casamance Gambie calli kolaɗi Lac de Guiers uji Israël ko maayo goto woni toon wiyete ko Jourdain maayo ganduɗa wona fleuve Sénégal ɓurɗum fouf Israël hande ko yeeyi yet caggal leydi légume aji fruit ji date uji extra enen en korima darade darde leydi e pellital e peeje ardiɓe men ben ma won koye men saabu ko ɗum gouvernement nafata so tawi kalka ari ma président de la république kañum etto président Sénégal eɗi erade aduna o foof wi gaare balle amen taw leyɗele ɓurɗo mon tempude nder aduna Afrique nen ɗo jooɗi gonde dimagu men en deeƴi wadde ko enen gadi salidde e te ɓen ɓuuri men tempude leyɗele ne ɗo ene Afrique ɓuuri men tempude te enen ko ñamliɗen ko kanko Macky Sall ko ñamli ko hakkude 2012 et 2019 enen fof jogori ɗum yobde enen fof ɗum kalis oɗo neni ko 6500 milliards ɗo nanni ɗum e train en e stade uji o waɗnani hen o waɗi hen certes te oɗo terre kam mbeɗa sikki biyanoɗo ma ya joni mbeɗa sikki hankkadi kam terre kam hankkadi terre kam le terre à terre tubaɓe ber terre aussi kañum c'est à terre ber kam nene à terre en attendant par ce que hande kam corona ɓuuri jojude te en gandaɗo oɗo en te corona o encore mo insiste ɗon corona wallata en jalte hen ko yacci tan woni enen mbaɗa test
sabu ñaw kam ma ganda ma mbawa serrude gondumɓe hen ñawɓe ɓe ñawani ceerno Alassane ɗon ɗo kalɗa ɗon ɗo est ce que won wiyoɓe ganduɗa ma président Macky Sall ko pression waɗi ha waɗi reculé par ce que nde waɗi discours o adi wiide l'heure est grave affaire nde hulɓinima o waɗi discours makko gasni quelque cas wonno 1000 cas et quelque o arti o wi joni hankkadi mi uditi goto fof yaaj responsabilité hoore muɗum est ce que joni o ruttani responsabilité o yimɓe hankkadi kanko o tampi yimɓe mbaɗi makko pression hankkadi ha hoore nde uddi o wi hankkadi accumi woppirtuno ɗum yo yimɓe jaa oy ɗiɗɗe nen hen aɗa andi sa addi peeje ma jibinani gartam kawuji nen ɓeydo yimɓe puɗɗima tampude médecin ji nan ñawa ko ganduɗa yimɓe foof cikkanno ko lewru walla lebbi ɗiɗi jogori joni hay goto natti andude lajal mum alay saago e an e hoore ma ƴeewa no duttiriɗa caggal saabu transporteur uji puɗɗima wullude wondiraɓe men nen nder Fouta to e guese mumen basalle mumen e ɗum ɗo korima yaade aynaɓe natti yeyde donc il faut fallait o rutto caggal te en même temps won ñawɓe gonduɓe hémodialyse en walla ko way noon korima yaade rendez-vous ñabbuli goɗɗi ɓen kam jomumen mara dey tali ko mayi ko jogori ko yo Allah sur ɓurdi tampude ñabbulɗi ɗon ɓuuri ko corona o nawi ko te oɗo saaha président Sall wiyama ganduɗa hoorema hande hay hôpital uji ɗi keewi hôtel aji ɗi keewi so neɗɗo ñawi walla so neɗɗo sikki hoɗum yo heddo galle muɗum ɗon joni ɗum ko musiba min Oumar Ndiaye jogui suudu wotoru somi wiyama yo wat confiné nder suudam hoto joom suudam wonata hoto sukaɓe gonata est ce que ɗon kadi hulɓinaki eyyi ɗum foof noon addi justement en waɗi pression mo mbiɗa o en woodi kono kanko pression o ƴetti ɗum comme prétexte ɗum are ko namɗa ko kono peeje makko adana ɗe peewana saabu lamɗo kam e gouvernement namna ko sa fewji a fawiye yimɓe décision ji ɓeyɗi sattude yo wood ko jibini yimɓe jii ko yacci résultat ji mum siyani ɗum tan leydi dillal donc o andi ɗum ɗo kam il faut wat reculer hawre won sernaɓe mbiɓe il faut jumaji e jamaji guddite bon ɗon noon o yi ɗum prétexte mais hay nden no gérirni question oɗon kanko addi ha yettiɗo fotani yettade est ce que seereɓe ɓe ne mbawi ne poti wadde makko pression ganduɗa ma ha o waɗa reculer nde tawno kanko nde o laamiɗo nde o wiɓe ko c'est des citoyen ordinaire noon hande so waɗema pression tan a woppi ɗum gay firti ko saabu o jabni ɓe ko salnikoɓe ok mi faami o jaɓani ɓe ko salni aɗani Sénégal na noon ɓuuri anji foof ki mbiya aɗa haɗa ɗum ko ganduɗa an e hoore ma aɗan waɗa ɗum walla aɗan rokka woɓɓe en mbaɗa ɗum mbiya kañum aɗa waajo neɗɗo taw aɗa waɗa less eyyi o waɗi ɗo convoqué imamuji julnuɓe juma Sandiara ɓe jeeyi o waɗi convoqué woɓɓe gonnoɓe Diourbel juma mbiyeteɗo Abdoulaye Faye ɗi d'ailleurs ɓen jeehi jafni après ɓen tini won woɓɓe nen julɗo heni te kanko o yeehi o haalde mumen o horima famdirde mumen ɓen nen continue ɓen finalement cikkuɗa ko jogori waɗde yimɓe saabu so ɓooyi mbiyata ko wona Macky Sall so tawi kañum enen gonɗinde ko poti juuloyde mbiyata joni wona ñaw ngu haɗi ɗumen yaade ko Macky Sall haɗi ɗumen yaade te kañumen hakkude mumen e Allah ɓuuri hulde ko Allah ko Macky Sall ɓen mbiɓe par force ñande o waɗa discours nde mi heeɗima RFI wi Sénégal il y a le problème de loi contre la foi qui se pose won ganduɗatama loi et diine ɗon holno mbaɗiɗo analysé oɗo ɗum ɗo mo France wi RFI wi mataw sernaɓe anduɓe ɓuuri foti ɓurde wawde jaɓade question oɗon mais min ko jiimi ko ganduɗa ene moni foof men en wawi hen fawde yittere hande makko ɗo heni ko ferme makko koko ferme makko mbeɗa sikki duuɓi ujunere e ko temedde jeegom maraw walla temedde nayyi mi sikkani bel kaaba meeɗi fermude hay guerre umra ala wona makko chiiten en ceeri yiyande en ɓuuri en keewi serde yiyande e sunnite en gonɓe makka woni Iran Iran kaɓe gudduɓe kamɓe ne balɗe ɗeɗo tati eɓe gudditno hunde ɓeyditi eɓe guddi comme Mauritanie ni ɓe mbi joni gudden jumaji ɗi enen foof ken juuɗi so ɗum ɓenni
leyɗeele gonɗe aduna o julɓe heen mataw ko ma timmu temedere jumaji nan udda toon aduna o fof ne waɗi fodde temed tati ujunere jumaji uddiɗi timmani ujunere pour le moment jaten ɗo eyyi temed tati ujunere juma 300 000 plus de 300 000 mosqué ko uddiri hen timmani temed gandal kam hawri ko marche oɗo yani no neɗɗo heɓirta ɗum ko jokkodirde hay dardade tan e gonduɗo hen won raabaɓe ɗum e nder église aji par ce que France ko waɗi ñaw ngu yaaji toon wayi toon no cuumu tan yaaji keɓe kawrunoɓe e manifestation goto Mulhouse évangéliste uji nde ɓe gummi nde toon goo foof serdiri eɓe enen mbawi rabdodirde stade uji tiɗɗodiral tan e nder stade uji match Bilbao Valence bon bref donc soko wayni ari ɓe sikki yewtere yajde en fotno wadde hakkude ardiɓe diine o e nder Sénégal eɓe ƴetti hen décision ganduɗa eni ma hawre eɓe keɗo médecin ji ɗi kalde mabɓe jewte mabɓe jeew ɗum noon ko président foti ɗum wadde organisé mi sikkani so professeur uji ɗi foof gari joddima e sernaɓe mumen kalde mumen situation o ko ni ɗum jogori jibinti te wonɗo tolnoto ala hemen jogorɗo ɗum wawde heppitade saabu mi yeeɓi image uji Iran ko nder désert em jahata em gasa eɓe gubba maaji jomum so mayirama noddete wiye ar soyno neɗɗo o sa soyni jiimi hen tan jiimi mayɗoma a jimta hen a woɗɗat ɗum coynoɗa ɗum wona jimta hen wona jimde yeehe gasa 5 métres e nder désert em gubba ko heeɓi ko France en duwaki yo yetto ɗo ala foof joom gandal hannde bawɗo wiide ko haɗi ɗum ƴettaɗo ɗo walla ko leltini ɗum nadde Afrique walla ma aroyi saabu États-Unis wino ko arata hande oɗo saaha comme information ne wiye Donald Trump ni heeɓi suwa wadde information claire mais en tout cas fuɗɗima haalede par ce que tartiɓeɓe fof keeɓi Boris Johnson kanko o wino ko yo yimɓe gacce en jaa en gara wata hay goto haɗo yimɓeɓe yaadi kanko heeɓi ha seeɗa o notti o jomiraɗo on jima télé om haala ɗum o wino ko yoyi donc kala leyɗele belsidinoɓe ñawngu nimsi ɗum est ce que enen joni ko woppira ɗo ko wona welsidare en tout cas président de la république en yanna kañum sa yi no haaldiri télé e no haaldiranno ni woni ko min kam kafeji moon onon toon ene onon koye moon goo foof no andi yo waɗir or sa halfinama leydi babmal wi ko wi susa bone lama tawka sa halfinama leydi en waɗi hen saaha nema mais ko ɓuuri ko hen hedde ko mette ɓuuri hewde jamma julɓi eyyi justement mbiɗa ko jamma mbasa ɗanade Seydina Oumar ɗantano ko jamma yan en pour andude julɓe guurdi ene gordi soko wayni arina ma joddo toon he o wattani décision seul mais mo jotto toon he mo foti ɓe joddade eɓe jewta ɓe mbi ko woni hen solution kawren jewtude hen e yimɓe foof ha paama que wona intérêt Macky Sall walla intérêt gouvernement yo leydi soke walla yo jumaji coke walla yo etc etc mais hunde noon mbeɗa sikki ko mbimi ko dès le départ o yaadi hen ko omo juumi par ce que heñaare e jumdi e wadde copier France no yaawi kanko solution makko fof France waɗi ni tan yomo waɗa ko wayi noon en tout cas France uddiri école aji mum ɗo enene wiyama école aji koko uddite par ce que ko Benin waɗi ko walla leyɗele goɗɗe nga Afrique mbaɗi ko mbi Afrique enen en mbawa uddude jeeɗe so uddama yimɓe heege war yimɓe wona corona jogori warde yimɓe ko heege jogori warde yimɓe te haade yimɓe mayde ma mbaɗa émeute waɗi e Nigéria ji leyɗele goɗɗe mbi bon donc mbaɗen feere ha mbaɗen organisé jeehe ɗe mais ɗum ne namni ko président gardiɗo leydi ndi taw yiyanni makko gila adana en woɗɗi o waɗa modernisé état par ce que état wona e nder crise wona e nder crise darta solution kaadi crise jiita ko marché ji ine mbayni so cumo ari ko bone musiba so morso ari ko musiba addata so goɗɗum ari ko musiba donc marché ji ɗi yoɓe réorganisé Sénégal naji foof aussi ko waɗa wiya carte d'identité biométrique joɓɗen hen 52 milliards hande sen belanoma eɗen mbi marché goto uddotaka kono joom numéro
impair yo jaa jour impair numéro pair jaa jour pair ɗum ɗon réglate probléme marché udde de 8h à 19h ou 20h aller woodi dérive ɗon service d'hygiène taw uddata taw guddata taw aussi ale o e hoore mum hewta yimɓe so fuɗɗima hewde tan mbiye onon darde ha ɗum ɗo ko solution wadde an so président Macky Sall noddinoma ngol lawol on kaldin ɗum ɗo ko solution ɗum ko hunde moƴƴere te yo taw kadi joomum fof en jogui masque min gari nde 2000 min ardino mbiɗa min ardino karallaɓe APR cadre uji minen jeeya min duɓi programme min mbi aduna oɗo jogui ɗum jeeyi ɗum ko jawɗo finande affaire numérique et informatique ɗum waɗi sa yi Singapour e Corée du Sud ko leyɗele tokosɗi so en limtano France en Amérique en ɓurɗo men doole fof kono sa yi hande kamɓe ɓen daari e meeɗa uddude leydi mabɓe haydara heɓani te toon ñawu ngu ummiri France fukkime leydi Espagne Italie waɗi ɗum saabu kamɓe kam jawɓe umminade affaire karallagal ko fayti e informatique neɗɗo fof joguima téléphone ko numéro goto numéro oɗon sa yiiɗi yaade Tigo walla Orange ko numéro oɗon garta ko wiyete portabilité application ji kewɗi nan hen e joom basalle ndemowo basalle Sénégal fof foti andede application waɗane ɗum sa woni Dunguel bandiraɓe Dunguel naaɓe erang mon nanama par ce que e mbiye men guddit lawol ngol walla ɗalɗo gonɗa e nder Sénégal forage ma paani walla a reemi aɗa yaare e tel jour coñal a wawi ɗum wadde informé plateforme comme ça mbi ɓeɗo paɗe seeɗa o coñe taw yo ɓeɗo mbaɗ évacué taw etc karallagal kesal ngal foti rokkude neɗɗo foof ɗum waɗi ñaw mum so waɗi dañi oɗo so yeehi poste de santé tan haade nawede hôpital comme ɗo mbiɗo Pire haade nawede hôpital Tivaouane ma haali symptôme aji mum symptôme uji ɗi so yiyama tan ma wi a oɗo ma taw ko corona surtout kañum ma andi hay soko haalani ma andi so dossier mum ƴewama tan ɓayri meeɗino waɗede hospitalisé ɗo ene Dakar par ce que wonno e coronavirus ma andi o e joguino coronavirus donc sen nawe o lieu nawe hôpital Dabakh walla goɗɗum ma directement heeɓe ɗum to jaɓe heeɓe corona ɓe gonto ko technique namni effectivement mais encore une fois Macky Sall ne lamminɗen ɗum leydi ndi ha joni wona an ndemo wona yiɗi ɓoɗo dem mais ko ɗum woodi o huccinani leydi ndi he développement yo yimɓe peer yo yimɓe ɓuur finde yo Sénégal naaɓe ɓuur liggade saabu so wonno ko ɗum a yiita polytechnique yimɓe gono toon mbi minen de min he peeje amen min pewndi respirateur ko fotno waɗa aidade wadde woni wadde recevoir ɓe no jodɗon wen haalde mumen totte financement pour yo dañ doole eyyi totte financement ji ƴeewe professeur uji woɓɓe médecin ji woɓɓe ƴewbel est ce que c'est bon tawi ko en moƴƴi mbaɗa feere ha ɓen balle bonma ko ɗum wat addata développement leydi wona haala tan wona taliji tan wona wadde stade uji tan e rokkude oɗo t-shirt uji gossodiral miijoji jaaɓi ko monsieur le ministre Thierno Alassane Sall eɗen gandi honon mbiɗen ni o woni laabi ɗiɗi ministre e nder gouvernement Macky Sall ko cadre ganduɗa hoore ma kono kadi ko pullo omo yiɗi leñol fulɓe en noddimo o ari notade meɗen Thierno Alassane hewɓe hannde mbi coronavirus o nde yimɓe jeehi président jaɓɓi mumen yimɓe foof ndeni ndiiji opposant ji ɗi fof maayi ɓe mbi joni on jalti waɗi moon yaltude ko on jiiɗa coronavirus o wara moɗon par ce que onon ne il faut kalon ɗum waɗi jeeto oɗon kala oɗon berlo kaƴe ko holko jaɓorɗa ɓeɗon non d' abord ko kalim koɗo foof belle won hen ko bonnidde Macky Sall walla tuguimi ke analyse eko woodi eko woodi première chose ɗiɗi aɗa andi yandi men e politique yandi leyɗele Afrique naɓe e politique wonno enen terdi ko heewi e fannuji kewɗi ko ɗes heddade aɗa andi guerre 39-45 ɗum ɓurɗo muusde ganduɗa France kam foolama Hitler nen Paris ene bombarde Londres Londres yimɓe fof kuli nden assemblée mabɓe ɓurno hewde coow par ce que ɗon so kalfini hunde nden neɗɗo goto waɗi erreur woni leydi mabɓe halfama carrément meilleur choix e poti wadde choix oɗon noon pour suɓade ko ɓuuri ko il faut keɗɗa woɓɓe onon disdir so waɗi balɗe tati nayyi garton kadi disdiron ayi parlement France hande saha foof a yiyat eɓe goɗɗodira eɓe mbaɗo mais eɓen disdira ayi ko presse France o haalata koye premier ministre o e banggal masque uji e erreur aji men mbaɗi toon minen waɗi min haalde ko par ce que o rewan lawol
amen duyino sabu komin Sénégal naaɓe ko ɗol min jeeya so musibbo ari a duwi doole yalla sur o wawna min mbawna donc amen duwi yo wat réussir amen duwi yo wat réussir kono so tawi komin coyni ko fayane wuuro min mbiyama fewndir ko jaɓɓal ma saabu ko paaɗa ɗo fayane wuuro wona ko ɗum woni haala ka e nder kadi wona ɗum ni yimɓe potno wiide yimɓe potno wiide kay ko kanko yimɓe goƴama borso kanko mon waɗa business makko e yimɓe makko c'est-à-dire business c'est-à-dire mais wimam ɗo joni on nomi ɗo ene wajiɓe monomat ɓe que pour préparer élection ji makko local ceerno Alassane maraka yimɓe fof en gandi tawi ko en tonggui ko kalannomi ko guilnani sodnode ɗum d' abord wiyani wallude yimɓe hanani mais sodnode ɗum d' abord masque uji e kaɓirɗe wawde rentade wonno prioritaire so heddima ɗum ɓenni en waɗno façon mo ganduɗa sa ustina prix ji ɗi a ustina cogguli ɗe an kadi ko jaranno temedere watti jarde capannayyi hay gasoil ne wawno usede essence par ce que pétrole jippima ko ɓooyi hande oɗo saaha pétrole ko jippi on sa sohlani aɗa ƴetta kalisaji ko timme milliard aɗa wiya aɗa pour yobde transporteur uji pour yo naw maaro nder leydi ana ustat cogguli ɗe tan ceerno Alassane ɗon ɗo prix ɗo hande oɗo saaha juste mo termine ɗon aɗa woɗimo suɓade maaro ka yiyandemi justement par ce que ɗon en mbawi wallude yimɓe mabɓe daña marché ji kamɓe ne e mbiye woyi ko Macky Sall de addi ɗo eni sac maaro sac oɗo mais so coggoli ustama ko haali a wiyata ko Macky Sall addi yimɓe foof ndendi poche ma jahata ƴetta jaaha coodiya donc woni ke politique e nder oɗo mo termine e banggue oɗon tan e nder jamanu oɗo bonɗo o ƴetti ɗo décret o ƴetti ɗo e décision ji ɗiɗi goto ko décret men gartu hen ganduɗa ene addi jeddi guila he cenki min o eɗi hen haalde e internet o goɗɗo kanke Timis wonɗe lurdirno e mbino Timis waɗimo porté plainte etc joni e mbi plainte o ɗon eɓe dartini ɗum eɓe garti e yewtere hakkude mabɓe minen guila adana haqqilla men en ɗesno weñadi e plainte Timis oɗon saabu mi haalino ɗum ñanden mimi Timis ko nawno président état Sénégal laamu Sénégal e yeeso lawol e lawol CRDI mais ɗum ɗon ko cinéma tan o waɗno toon ko cinéma wonno ko nawno ko ɗum ko cinéma tan min o ɗo ene heptuno premier permis o woni Rufisque offshore profond min heptuno ɗum e makko taw min wonno ministre de l' énergie par ce que o totta ɗum d' abord no tottirani ɗum rewan lawol mais no totta ɗum o wiya ko duuɓi tati ya wat kadia o an ferto halis waɗa kadia pour ɓe mbawen andude bel ɗo ne waɗi pétrole walla ala pétrole walla ne waɗi gaz walla ala o waɗani duuɓi tati omo leeli o waɗani haydara on fada comme no waɗirno ni he Saint-Louis offshore profond e Kayar offshore profond de gaz yaɗo ha en sotta e makko keptimi permis o ɗon saabu ɓe jogui hen droit waɗani ɗum contrat ji ɗi ko ɗum wi nden nde kepta permis o nde est ce que a tinnodirno e président Macky Sall walla an a ƴetti responsabilité ma en tant que ministre mbiɗa mi hepti taw ko min ardi alhaali o min ƴetti responsabilité ko am en tant que ministre mi hepti alkali o wona kanko tan e tata woɓɓe tintinimi président ko ɗum woni lawol saabu jangge jaam so tawi en weñari waɗino hen wona président noddete wiyete o wiyete personne moral ko an ko min woni personne moral donc no tettimde ɗum o wi omon yaha on portoye plainte mais yimɓe fof en gandi plainte makko oɗon ko pour wawde joddade gouvernement Sénégal un jour eɓe jewta par ce que jamais o gaño ɗum kono ArcelorMittal ene Kumba ressource en jamais o gaño ɗum so ɓe jewti noon vraiment yimɓe potani jabde wiye Timis yoɓama ɗo yani 10 milliards walla 20 milliards walla 30 par ce que permis ji ɗiɗo tettanoji makko rewan lawol saabu duko ɓuuri wonu sattude nden mo Timis o heeɓino hakkude faar e compagnie goɗɗo ɓurɗi mawnude keptimi ɗum e goto tottimi goɗɗo mbimi an woni lawol haade mi wadde ɗum noon mi namni agent judiciaire de l' état mi namni avocat ji mi namni foof min mbaɗi rapport uji ha laaɓi puɗɗimi wadde noon mais wattidi ko oyo portoye plainte ala ɗo wattidi ceerno Alassane Sall hande oɗo saaha décret o noon eyyi décret ali fasi par ce que ɗum yiɗi wat haalde ɗum internet jiɗum kadi kalna fulɓe nana haal eyyi décret men oɗo ene kessa ko won décret ganduɗa nene internet wiya décret o ko
sa yi ɗum e mbaddi mum en sifiri mbiyata que décret normal en waɗi signature président de la république signature président de la république kam mo sikkani ma woot cuusɗo wiide waɗ ɗum falsifié en waɗ ɗum falsifié décret o ko numéro 964 wiya kala meɗɗo wonde président conseil économique social environnemental aɗa nommé honneur président par honneur mais président par honneur ha yani honneur kay andaka hen yoɓede e ɓeydi en wi noon sa woni président par honneur lewru foof ma totti 4 500 000 indemnité ɗo ɗo gonɗen e corona ɗo ɗo gonɗen e jogɗen caɗele 17 avril 2020 no affaire uji corona ne haaltere nden décret oɗon yalti 17 avril ça fait 1 mois et 1 jour oui et donc en mbi deuxièmement ma totti chauffeur ma totti auto ma totti galle manam dal an ha kaddi maygi ma ha nate kasanki an ka état jogima taw yama gonɗa directeur conseil économique social environnemental que 5 ans docteur eɓe no ɗo ngala 1 million professeur uji docteur eɓe woɓɓe mbaɗɓe 8 ans liggo 20 ans dañani 500 000 600 000 hôpital uji nan ɗo wuuri ngala nerno kadi école aji nan ɗo ngala taaɓe oui kala woynaɓe ɓe hanki mbeɗa haalde mumen komin ɓokki jalluɓe mbi way forage mumen ko infirmier amen gonnoɗo ɗo heni fektama banggue goɗɗo min ngala infirmier wuuro wongono toon wima salle de classe uji amen maître uji ɗiɗi fektama salle uji ɗon ko gutti ɗo ɗum wiyete ɗo au lieu ƴetta kalis oɗon mbiya a totta ɗum sénégal naaɓe liggantoɓe sénégal mbiya ɓe ga ganduɗa hewɓe mumen guila puɗɗi wadde politique ɓe hen mbaɗi débrouillé wu ha coodi galleji fan résidence ganduɗa galle foof hande ene jara plus de 2 milliards won hen ni wona galle goto tan galleji ɗiɗi ala foof ken vraiment teske ko waɗani ko mbaɗani leydi ndi ala ken teske ko mbaɗani leydi ndi sowona tan wonde président sa welama dawa sa welama mbasa dawde fin de mois foof a jogui caisse ma mo ganduɗa hay goto anda no foti wiya ko 50 millions par mois no haala ka ari en mbi en jaltini démenti présidence de la république démenti o noon en raɓɓiɗi te hay goto signani ɗum te décret kañum ko signa kadi est ce que démenti o nde yaltinande ɓe mbaɗi porté plainte pour falsification de signature ɗon paami démenti o e hoore mum en démenti ɓuuri webde que décret 964 no woodi kono wona ko mbiɗon kono hen woni hen décret o nani par ce que décret officiellement ko loi wi noon wona beelam Macky Sall walla goɗɗum ko loi wi décret ko foti waɗede publié journal officiel beelam yimɓe foof ma gandu ko ɗum ɗo ñawirte numéroté et signé décret o min e hooram haade mi haaldi wonno mi yiɗa haaldi komi anda haade mi windude tuto mo ƴeewi e journaux ji officiel wonno joni ko nene internet jiimi numéro 965 kañum ko 964 décret o ɗo ene kalami ko 964 jiimi 965 ko nene journal officiel 966 ha 77 nene journal officiel ko adi ɗum nene journal officiel kono décret o ɗo nene ala e journal officiel firti ko décret en woodi par ce que 964 en woodi 965 en woodi kono waɗaki publié ɓurno raɓɓidde démenti ko woni wiide onon de mbiɗon décret 964 o ko oy non wona oɗon ko ɗum woni décret 964 ɓuuri hen jalnade e yurminade e hersinade won batahal journal mbinoɗo en windi hen hanki manda sa tini walla tinani en mbaɗi hen titre hay puɗɗi namnade mais décret Macky Sall o ɗo ene ni yaari ke bindi ko hen nder mataw kamɓe ɓe joguino information ji kessi journal o ɗon 5 heures du matin fuɗɗanomo distribuéde ɓe jogui titre mum gadano après eɓe change titre o eɓe gati titre kessa ganduɗa haalata ko goɗɗum mara firti ɗon joni koɓe wiyaɓe joni dartini firti kay koɓe mbiyaɓe dartine mais firti aussi jamirɓe yeɓe dartin haala décret o ko tampini ɗumen e en foti tampinde quand même président e gouvernement mumen e ko way noon e nder situation mo gonɗen o ganduɗa heni comme no mbinni nani a yiyat wasdi waɗi
poste men santé ji kewɗi ngala infirmier ji infirmier ji nen chomo e leydi ndi ɗo actuellement docteur ɓe nen chomo e nder leydi ndi sage femme uji nen somo e nder leydi ndi au lieu kuccina ɗum ɗon ni jawdi miskineɓe ɓe aɗa yaha aɗa waɗani hen oɗoji yimɓe ma ɗum woni politique mbiyan ɗon jiɗmi wiide président Thierno Alassane Sall est ce que hannde oɗo saaha au conseil de la république conseil économique social hande probléme caɗele kalis joguiɗen o e budget ɗiɓe jogui ɗi koɓe joɓete ko est ce que ɗum so waɗanoma dissoudre ittama par ce que président weɗi wadde dissoudre ɗum ɗo sénat o wi ko tooɓo wonno ɗum ɗo ne hande ɗum ɗo ɓuuri bonde tooɓo est ce que ɗum so ittanoma hande haalis oɗon wawa réglude ɗeɗo caɗele président fofto eko yahatne ñamlo en walla itta kalis e poste muɗum ko miijam ko e namdal ko namdiɗa ko kay ko yimɓe foof poɗ ɗum namnade Macky Sall e hoore mum ɗum wonno fodde mum o foɗatno men e programme makko ko mo usta kala ko woni institution ke mbiyata ko institution budgétivore e sénat hen jeyano no yettine noon o fuɗɗi wiide omo waylo koyngal omo yiɗi gardude sénat ha toɓo ngo ari ilam ɗam ɗo neni Dakar foof o ari o wi bon joni koyen mbaɗoɓe dissoudre sénat kono o lomtini sénat haut conseil des collectivités territoriales entre parenthèse décret kewɗe ne ɗo ene jaaha hay goto meeɗa ɗumen yiide journal officiel hay goto anda président haut conseil économique social et environnemental walla haut conseil des collectivités territoriales no foti yoɓnoto hay goto anda ko woni caisse mum ministre e hoore mum minen nous avons droit à l'information en tant que citoyen en poti andude mo joni ko kalɗa ko ɗo ni imagine 100 personnes walla 150 personnes ko fof en jogui auto mum taw leydi en mankira ambulance auto 45 millions taw leydi en mankira ambulance uji ɓen ko foti ɓen effectivement salaire 1 million ɗum ko foti fusede 1000 litres carburant lokoji meɓe lowi ɗi hande en au lieu hôtel aji en lowe ɗum ɗon ma taw toon en wawi waɗede confinement walla médecin ji mbatton hôpitaux ji de camp de camp oɗo hôpitaux ji par ce que hande hôpitaux ji men keewi médecin ji so cofri surtout premier jour état d' urgence won safrannoɓe hewɓe ganduɗa en policier janine mumen par ce que ko tardi addi ɗum ko ngala auto ji est ce que médecin ji hande en poti accede en naate auto ji particulier haanendaɓe oui walla par ce que médecin ɗi ngala auto ji walla en ndaaɓoɓe médecin ji ko poti waɗede organisé eɓe jippo naate car rapide walla jippo naate taxi médecin ji ɗiɗi tati taxi yimɓeɓe ndenɗoɓe walla kalanɗo médecin ji ɗiɗi tati foof totte auto goto mataw kañumen mbaɗa organisé 250 auto ji gonɗi conseil économique social et haut conseil de collectivité carburant ji mum e ɗum ɗon cikkuɗa en ɗo heƴani ɗo hande oɗo saaha ala ɗoɓe jeehi eɗeɓe gaari auto maɓɓe ɗi keeɓe mbaɗe réquisitionné guila 2012 walla 2015 ha ɗo a wawa teskade walla siftorde ko haut conseil woɗi ɗo walla ko conseil économique et social et environnemental woɗi ɗo ɗum minen foof guila temps Ablaye Wade min pelanno ɗum mataw noon ko waɗanno ɗum ko pusno ko Ablaye Wade en waɗ ɗum pour ƴettude rokkude poste uji yimɓe mum yo mbaɗir politique totta ɗumen auto ji man mbawa wawa tellade base mumen totta ɗum carburant totta ɗumen kaali seeɗa bel ma mbawa yaade wadde politique ko ɗum tan artirɗo conseil économique Thierno Alassane Sall est ce que ko ittunoɗa Ablaye Wade ko gam addude ɗo Macky Sall est ce que a yii ɗum an est ce que hande a dañi gonga par ce que mbiɗa ko itti Ablaye Wade koko bonnanno ko ni way a addi Macky Sall est ce que sa waɗi ɓe comparé no way andi comparde toujours en saɗi saabu mbiyatmi ko neɗɗe mbeelu mum walla neɗɗe e natal mum e natal mum e daroggal o noon ko sukku tan o ko oɗo par ce que mo fiɓat ɗum tan e ko raɓɓiɗi mo tindu ɗum e ko raɓɓiɗi andi dossier timis oɗo kalten ko Ablaye Wade fuɗɗi ɗum ala foof ko rewi hen lawol potnoɓe ɗum tottet tulow oye mindi rapport mbi duuɓi tati amen jewtidanno e ministre d' abord Samuel Sarr puis Karim Wade kono won keɓe namnino min ceeli ɗum waɗi eɓe tottani men joni élection ji ɓenni min tini dekete tottama mbiteɗe timi tottama goɗɗo ne ƴeewa timis oɗon ko inspection général d' état wi ko o fotani hebde Ablaye Wade tottima waɗi antidaté manam jour mo contrat o signa hakkude touruji ɗiɗɗi 20 mars 2012 kanko waɗi hen 17 janvier ɗum ni addunimo caɗele goɗɗe fonno so tawi ko wonko Macky Sall ɓuuri Ablaye Wade
te ko ɗum o wonno o fodanno Sénégal naaɓe fof fotno ko o ara o firta ɗum ɗon o ari ko o jokki ɗum ɗon ko fuɗɗi ko ɗum ettude neɗɗo ganduɗa ene leydi so yeehi darima leydi mum ɗo jibina ɗo sa rentaki ko prison ruttuto no arata tan ha en hucciti en joddo e table président ji men enen d' abord ensuite so joddima e président ji en heɓa ɗo ko nder leydi ndi ganduɗa jendiyankoɓe keɓata ɗum e heɓa ɗum e dow vraiment punti e fraude mawɗo ɗum ko won puɗɗi ɗum won jokkiɗ ɗum kala ko Ablaye Wade en kaali ɗo haut conseil kanko innir ɗum haut conseil tan Ablaye Wade addunoɗo Sénat o artirnoɗo Sénat ɓe jo fuɗɗi o artir Sénat kala garɗo itta ɗum artira kanko innir ɗum haut conseil collectivité territorial ko añana ko Ablaye Wade nden Ablaye Wade kam mataw ko ɓiyum tan Karim kono joni kanko pratiquement ko famille o foof te Ablaye Wade ko boni ko fof sonno mborso oɗo bonɗo no ɗo e nder leydi ndi ma yiyannoma omo yawmo tello e médecin ji ɗi omo yaa e nder côté oɗon kam tan jiimi ko Ablaye Wade kam ɓuuri wondude fimde e sañde kanko mon nuɗɗindi nder suudu makko hay somo waɗa lido ma o waɗa masque somo wadde sukaɓe makko lido ma o waɗa masque alors que sonno ko Ablaye Wade ma yal tan so wiyama polytechnique won pewduɓe toon respirateur mo noddan ɗumen walla ni o yaha o yiya walla yaha o yii kalden gongo hande ɗo Fouta sa haalde mabɓe hewɓe hen mbiyatma hôpital amen o école amen o ko guiltan Ablaye Wade walla forage amen o monsieur le ministre yirlaɓeɓe noon en mbi joni mi uddira leɓol ngol kono haade ɗon joni holno jiiruɗa judiciaire Sénégal et exécutif Sénégal wonɓe caggal leydi ɓe ƴetti avocat ji mbaɗi attaqué président Macky Sall état du Sénégal wonde mayɓe men mbeɗa rapatrie cour suprême waɗi cassé kanko janggo jaam o itti kanko o artiri est ce que ɗon waɗani caɗele seeɗa hakkude cour suprême e kanko aɗa andi justice Sénégal honnêtement tawi tan en kaldat gonga ko juge Ibrahima Deme wino ko tan min calminima au passage par ce que waɗi ɗo kam won lawol gotol en calminima no fewi vraiment ko wino ko o démissionni e justice mbaɗɗo démissionné ani enen parno enen ɓuuri wonde démocratie nder Afrique etc Malawi ɗo présidentiel o élection o ko rawani wonnode opposition mbaɗi contesté mbiyen waɗi fraude eɓe ƴeewi e mbiyen waɗi fraude yo élection fuɗɗiti président waɗi appel cour suprême cour constitutionnel wino yo ɓamti waɗi appel cour suprême wi effectivement o suɓira kanko ke nder fraude donc yo élection yi ɓamti ay kanko ko hulno on saa ko wullanno ko fof en tout cas min comme jeyteɗo hen o suusa wiidi ko kalɗon ko woodani ɗo en ciftoro no Moustapha Diop arde totta kalis kewɗo yo waɗoy financement ji magistrat ji cour d'appel cour des comptes jeehi mbi en ƴeew no jogori kalis o riw ɗumen haydara tawanima hen Sadio maire de Louga haydara tawanima hen donc ko ari ko ɗo e keese cour suprême o firti ko président woni fof ayno wiyanno nde oto yimɓe mayɓe caggal ley on gartiri ke kulol tan o fawno ɗum ok noon tigui koye kulol o fawno ɗum 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV naton e émission meɗen tawi jaɓɓiɗen ko le ministre Thierno Alassane Sall 77 862 06 38 77 862 06 38 walla Skype Fulɓe TV officiel ngam noon udditama so tawi oɗon jiiɗi nadde yewtere meɗen gosdel miijoyi tawi kadi jaɓɓiɗen ko monsieur le ministre Thierno Alassane Sall walla mbiyen le président de la République des valeurs radio télévision Fulɓe allo assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah mbaɗɗa inde yettode ko musidɗo ma Gallo Oumar Diallo golluɗo e Dakar Gallo mbaɗɗa Seydi Diallo Seydi Diallo mbaɗɗa professeur a heeɗima monsieur le ministre Thierno Alassane donc merci on beltanama e émission maɗa e kadi koɗoma tedduɗo président Thierno Alassane Sall a jarama vraiment yewtere nde rewi lawol mbiɗa andi heddi ko hoɗumaji heewani gonga kono noon tigui rigui kadi o yaɓɓi hen ko heewi o haali hen ko heewi e ko weltanaten tan kadi andude jaɓɓal makko e leydi he gonga kadi so haali ɗum eɗen gandi omo jogui hen tinde fimde no fimde tinde par ce que nde woni nde ministre mbiɗa andi nde woni ministre énergie e ñalawma mo ganduɗa jiɗɗinoɗo fodde jum
beele nde aɗa siftoro ɗum président yeyintoɗo yaade ministre uji ma won 4 eyi kono e on saaha kanko wonno ene wonno goƴe makko wuro wongo ser jum ina wiye beelel kelle ne joguino caɗele courant tawi en kollitinomo ɗum e dendagal bandiraɓe jumnaɓe conseil mumen guila adane kanko o wona o woƴaka ñe ko président ari kono wonde ministre uji no gone yaa gartaɓe ɗiɗon kanko ceerno Alassane Alassane huɓɓi huɓɓata makko o haɓɓi paɗe makko o taƴi jooɗi kanko gooto o noddi ko directeur en tant que Baba Diallo no yeeɗi o yaaduma o yetti beele kelle o ƴeewi courant oɗo rewide hakkude wuro ngo e beele kelle ɗo fayi ɗo miskey o wonani hay métaire o winde kayitaji o ɗum ɗo fotani wonde courant fotani rewɗo yewtine wuro wongo wuro ngoɗon woni ɗo taw kanko en tant que ministre e hoore makko en tant que ministre énergie oui par ce que nde o ari nde tawi ɗen golle mbaɗama ha paari o hollit ɗum fotani wonde o wi Baba Diallo ɓuuri yawde waɗ kay itta ɗum ɗo mbaɗa ɗo courant par ce que tension pot umma ɗo yetto e beele kelle fotani wonde ko saɗi o windi hen kayite makko waɗi ko waɗanno ko tuti Baba Diallo est ce que ene wayno ɗum ɗon weeɓani ministre mbaɗo ɗum ɗon en tant que wonde de président en tant que ministre uji an goppa jaa mbaɗa jogui caɗuli pour ƴeewde golle ma hoɗo jarate wona ko kalɗa ko waɗi seedeji tigui rigui yimɓe ne gandi ɗum non no laaɓi beele kelle naɓe ne keeɗi kalantomami ko c'est important ha ɗo ɗo jaari men ko beele kelle soit dañde courant par ce que accord mo wanno o ha joni ala hen ko yawtina par ce que nde o keɗɗi nde ministre kamɓe ɓe ɗuɓi dossier ji fof min mi ɓooyi habde Baba Diallo ɓe wiya ɗum en tant que ministére en tant que waɗino décret mo yamri on potani darade han ɓitton ɗum en tant que ittama ministre par ce que beele naɗo ko yimɓe wuurɓe leydi jaaɓe leydi comme no yimɓe fof jeyna e leydi he heccangi tan bref heccangi tan forage maɓɓe faaniɗo laamu ngu haydara waɗani hen ko woɓɓe gaari caggal leydi naɓe mbaɗi effort pour pewde ɗiɗɗo mbarka ka seydi Diallo merci monsieur le professeur a jarama merci beaucoup monsieur le ministre wadde ko moƴƴi tan moƴƴi ayi ko ɗum wawi taw an a yejjiti ɗum ɗo ni Allah jarama jarama donc 77 862 06 38 77 862 06 38 mbaɗa andene monsieur le ministre a jawrani waɗede président tan andene hankkadi anen tan jejjita allo oui allo salamu aleykum monsieur le professeur no mbaɗɗa monsieur no mbiyatmami monsieur Gadio Gadio mbaye tampere en calmini monsieur le ministre amo heeɗima salminama Gadio ceerno Sall vraiment min kettimomo kadi machallah kadi raisonnement ko raisonnement scientifique est ce que jarama to kumisiɗo haaro gasnirɗo eɗen mbiya kam vraiment konko neɗɗo patriote mais en jaha to banggue politique ɗo aɗen hannde la plupart enen africain ji joguiɗen ko départ mais en ngala finalité gonga mais so tawi jaɓɓal o jaɓingal ko gonga e makko so tawi hokkama leydi ndi wawa joga ɗum mais est ce que maw jogo finalité maw jogo finalité aɗa finalité eyyi finalité o Abdoulaye Wade en ligguima leydi ndi mais ngala finalité gonga Macky Sall kadi won fuɗɗirno mais ala finalité mais kanko kam so tawi jaɓɓal o jaɓɓingal ko gonga e makko vraiment mo jogui darde wonde président dal mais ganda finalité ɗum noon on jarama ko ɗon kadi kaɗa ɗum kadi ko Allah andi finalité ko Allah jogui Allah andi ko arata janggo neɗɗo andi ɗum noon on calminama mais machallah vraiment a Seydi Gadio merci beaucoup Gadio 77 862 06 38 77 862 06 38 hedde fin to kanko haali finalité minen ɗum mbiyata maire ceerno Alassane Sall so woni ɗo janggo président de la république so tawi professeur en jiiɗi noddu ɗum e ɗum ɗo e nder information walla goɗɗum e pourtant non ni mom jaaɓa hen inchallah ok radio télévision Fulɓe allo assalamu aleykum wa aleykum salam wa rahmatullah mbaɗɗa inde yettode o ko Alaji Ba to cuuɗi men Pikine ɗo o noddata Alaji Ba Seydi Ba wallahi c'est la première fois ni memi noddude radio e gurdamam ndeysan bisimilla ko beelamma mawɗo min dañi min keɗimi émission o fof est ce que wadde félicité ceerno Alassane Sall haysono min jiita e makko jande min nde wone parti école hamin gandi position makko e leydi ndi ndeysan est ce que par ce que ko patriote wonde patriote ko gona e hunde jiya so fayi to moƴƴani nodda yimɓe mbiya ɗum ɗo de so fayi to fewani c'est important kadi mbaɗa assumer responsabilité maɗa par ce que guila ɗum ɗo acte makko total guila nden o haali o waɗi révélé ko yimɓe ɓe fof ganda yimɓe woodi saliɓe kono hannde yimɓe fof ko haalno ko fof jiri guite mumen gonga eyyi ɗum noon so ari kadi o haali ɗum e radio hannde minen hamin mbawi wadde confirmé ko haali ko par ce que ɗum wadde ko yiyande makko kadi o waɗi kadi assumer ha joni kadi o tinni ɗum
ɗum no wadde min beltima kadi min mbaɗamo kadi félicité min mbiya kadi yo jokku par ce que ɗum tan neɗɗo nafa neɗɗo woni nafde leydi mum tan ko yiide kono nafa leydi mum kaala heddo noon nanoɓe yo nan jaɓoɓe jaɓa ɓe jaɓaɗi ɓe kadi ƴeewa kadi jamnede jarama jarama donc min mbiyamo kanko no jarama merci Allah jarama kadi yo Allah hokku Sénégal naaɓe onon radio mo ngo min beltima e radio fulɓe jarama jarama yo Allah nawru radio ngo yesso nawru émission o yesso amin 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 on jarama assalamu aleykum wa rahmatullah jarama 77 862 06 38 walla Skype fulɓe TV to caggal leydi wawi nadde adda hen miijo mum tigui rigui 77 862 06 38 no haaldine firti ko ceerno Alassane aɗa jogui an esprit de veille et d' alerte sa yi ko ka famani kala sa yi hunde ko arata kalna yimɓe ɗum kadi c'est important ɗum kadi koye foti wonde ko politicien foti allo assalamu aleykum allo mbaɗɗa mbaɗɗa seli inde yettode jawnama jaam tan machallah o ko Yero Bey wiyete Yero Bey Seydi Bey mbaɗ Seydi Bey machallah jaam tan ni ko ceerno Alassane wiyete hande eyyi ceerno Alassane Sall kanko jooɗi ɗo kanko mo addi remplace ha mbusuji ɗi walla suwa mi nanani remplace ha mbusuji ɗi yo mo itta ɗi non wona Abdou Karim Sall o ko ceerno Alassane Sall ko ceerno Alassane Sall eyyi ceerno Alassane Sall o wonno ministre de l' énergie o wonno ministre de l' énergie cikkanum ko kanko Allah o wiyete ko Abdou Karim Sall wiyete oɗo ko ceerno Alassane gonka ne mbaɗɗa ko eyyi noon tigui 77 862 06 38 77 862 06 38 o woƴi ɗum ko mbusuji mbiyaɗi ni itte ɗi noon tigui kanko no wino ko ɓe sikki sino ko ministre kanko ne mataw sino ko ministre Abdou Karim kanko ɗon haalde mum tigui rigui 77 862 06 38 allo min ƴetta invité noddiyanke goto après monsieur le ministre allo assalamu aleykum allo radio télévision fulɓe international allo régie so ƴewne min goɗɗo 77 862 06 38 77 862 06 38 Assalamu alaikum. Maaleykum salam wa rahmatullah. Inde yettode. Salminama jurama o ko Alaji Sidil Dia. Ela Sidil Dia, Seydi Dia. O ko Alaji Sidil Dia, bismillah. Kedorɗen ko presque 2 minutes. Sidil Dia wonko États-Unis Columbus. Mbimi vraiment ka jonta. Jarama Seydi Dia. Mo mbaɗa e professeur o. Eyi ceerno Alassane. Monsieur Sall. Seydi Dia ceerno Alassane. Seydi Dia a salminama. Vraiment a weltanama no feewi no wona seeɗa wallahi min kettimama no feewi no wona seeɗa. jarama e ko notiɗa professeur ko. jarama ko notiɗama invitation ko. merci vraiment min guila ñande ndibusinɗa. bara yewtere nde rewi lawol o yeehi 77 862 06 38 77 862 06 38 dernier auditeur. allo oui assalamu aleykum. allo oui amin keɗima gonɗa ko en direct musidɗo. mbaɗa selli ko en direct gonɗa. allo assalamu aleykum. wode ele fewnitaki o fewnitaki 77 862 06 38 voilà donc régie ceerno Alassane aɗa jogui 1 minute pour wawde gandatama uddude émission inchallah. eyi sona yettudema yettude aussi nodduɓeɓe e salmindi particulièrement Elhadji Gallo Oumar e Seydi Gadio e Bey Aladji Ba aussi Aladji Dia gonɗo Columbus meeɗi toon yaade kono ɓoyani toon wayo mi yi gonal mabɓe toon jumaji mabɓe organisation ji mabɓe ɓen calminaɓe ɓen nuldaɓe salminago e duwaw yo Allah renɓe situation gonɗo toon ren kala Sénégal naji ɗi wawi hedde foof adduno en ɗo noon ko yewtidde tan gam ko nawrata Sénégal yeeso wasta ceeren yandi kono anni o kam ene selli won namniɗo ɗo joni beele mbeɗa jogui finalité cikkimi nadde politique responsabilité mawɗo alen Seydi sonno ko sagam tan e saga yimɓe gallam yoɗa cuuroɗa fuɗɗi hen noon
jibinaɗam nattuɗo yo Allah yurmo ɗum e keddiɗo ɗo heni e joom suudam e sukaɓam fof eɓe jiiɗa e ɓurna yidde mo waɗa politique kono so jamanu yonti eɗen gone caɗele eɗen pop leydi ndi en woni e caɗele en jeeya leyɗele ɓurɗi hedde caggal e nder aduna kala ko heeɓi ɗum tan il faut erago nawe caggal leydi pour yen ngar balla ɗen sa woni sa jeeya ɗo leydi ndi ɗon leydi ndi jangguinma waɗatma fofof ma aɗa foti darade ko wiyete ko erago jamma ëppittake goto sonno ko sagam Macky Sall waɗan réussir ha ganduɗa minen min garat tan min mbi min jooɗima retraite min mbiye minen jeeyano e pewjinnoɓe e pewjitnoɓe Macky Sall ha leydi kadi ko musidɗo ma kadi musidɗam ɗo guddiranmi définitivement finalité julɗo kam ko foti kalken ummo hay soko tan ko yeɓɓude koygol mum e leydi yo rewn ɗum ɗo feewi ha lawol haalani noon wiide aɗa nanno juuɗe ma he leydi e organisation leydi ko responsabilité tedduɗo wasde hen nannude juuɗe ma tawi aɗa wawi hen hunde walla aɗa andi hen hunde a jogui responsabilité wasde hen nannude juuɗe ma tawi nannude hen juuɗe ma ne mbaɗa hen erreur uji e oɗuji aɗa jogui hen responsabilité ɗam Seydina Omar alayhi salatu radiallahu anhu plutôt no yini ha wowom oɗo e mbima an kam aljanna ma ko garanti ɓi ko Abdallah wiyannoma noon limanimo ko waɗi ko heewi e ko Allah oyi min Allah tan andi ko mbaɗimi e ko ɗo juumimi ɓe ganduɗa jomiraɗe siyafa kam ko ma bon haalani minen ɓeɗo komin juumoɓe kono wasde wadde ha leydi men bono jaasi e yiyandam eyyi sonno finalité am noon ko wonde nder guur tan mo no ɓeɗirinom ni Macky Sall vraiment amen ɓeɗiri nde wima bignande si ciñina ay taariɓe foof hannde ala hen ɓeɗinoɗomo hono ɓeɗirinimomo par ce que ala hen mo wondi ɓe hannde ala hen gondunoɗo e makko hanki no opposition waɗi hen doole mum e kalis mum hewɓe kamɓe ɗani gaari ko après deuxiéme tour hewɓe hen gummi koye PDS oui jon oɗo kalteɗo ko dogno caggal leydi kamɓe heewi donc sonno tan ko yiddi ko weeli Macky Sall woto onen Abdoulaye Daouda Diallo en wadde batule ha heɓa lamgu mbaɗi mataw mbeɗa wawno ɗum etade kono wawa saabu windiraki noon temen yetta hen Allah gonga Thierno Alassane ɗum noon monsieur le ministre Thierno Alassane Sall président de la République des valeurs Allah jarama a jarama professeur komin cikkanno e ma foof a waɗi ɗum saabu a ari a haali a di pierre ma e à l'édifice dans l'édifice kadi foof koye neware e netare ene laaɓi ceer a jumpani a ƴettaki a waɗani hen ɗumaji ɗum kadi ko hunde wande fayida nadɓe foof kaali beltanimama ne wawi taw andaɓe goto fof yi tan woni hen haali ewa goɗɗo ne sono joguino hen miijo enen kam en udiri ganduɗa hoore ma téléphone ne wawi nadde haala ko foti haalde ko walla wimi yadane Thierno Alassane kono Allah waɗi hay goto natani ko noon tigui rigui ɗum noon Allah jarama ciftiran wondiraɓe rek bisimilla yo hunde so gasde hay soko laabi ɗi gudditama pour kor julde kor kene ɗum noon yoɓe ndentu tigui rigui ɓuuri rentade gonga tigui rigui monsieur le ministre Allah jarama noon tigui ne hewno somin gasni min calmodira kono ɗum no waɗi mbiyan tan assalamu aleykum jarama Seydi Sall Medi wate sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono patane dari me kongo mayo nan me dande neyima en yima nawi Medi wate sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono patane dari me kongo mayo nan me dande neyima en yima nawi
Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono padane dari me kongo mayo nan me dande neyima eni yima nawi Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono padane dari me kongo mayo nan me dande neyima eni yima nawi Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono padane dari me kongo mayo nan me dande neyima eni yima nawi Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono padane dari me kongo mayo nan me dande neyima eni yima nawi Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi nyaldi yalla kewi kono padane dari me kongo mayo nan me dande neyima eni yima nawi Medi wate sangai sangaji jamanoje nyalde nyaladi